musidɓe tedduɓe heediɓe en puɗɗirima e inde Gueno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo jumata faljata dokkowo mo gaynata joguiɗo mbo wasata. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe machallah hande ko Penda Production e Titodi TV arno ɗo yewtidde Abdousalam Ba gorko mo Dekol Tareji targudde nammaji tarbaɗe boɗeje seeɗan ɓe alluɗe. Donc Dialalo salmini rendo ngo. En calmini bandiraɓe fof mais gaɗoɗen salminde ko Penda Production e Titode TV ko ay wuɗɗiɗi gonɗi e ɓoggol ngol tawi kadi yimɓeɓe ne mbatten haqqillaji muɗumen vraiment ko weltade no fewi e weltanadema an e hoorema Oumou Dieng badira tedduɗo en calmini dendagal yeeɓoɓe ayewuji ɗi ha e jogorɓe yeeɓoyde ndeɗo ngal ɗo gossodiral miijoji walla berlodiral namne e jaabuji. Noon tigui Abdousalam sikki ala en jii ɗeɗo balɗe a tampi no fewi ko fate politique o ma kala Pulaar mbatta e Jolof min jiyanno tan koye banggue Pulaar o jarumɗa mais machallah ƴiƴam dillinim ha parfois aɗa watte ɗemgal Jolof mambo kaldataɓe mbawa famde enen jii kadi e banggue mo mbatta o no heewi kadi aɗa haaɓe hen no fewi dal. C'est à dire goto foof ina jogui no famirta ko mbaɗaten ko mais kala ko cikkuɗa so neɗɗo sikki ɗum ɗo moƴƴani te ne fawi e gendi muɗum ina fayi e gendi mum omo hani ummade o daro o falo woni o haajo woni o salo ko ɗum woni ko mbatten ɗum saabi sa fo dokken miijoji men ko fati e dawrugol leydi ndi enen quand même ken jeeyaɓe e yimɓe yaaɓe ha paami wonde goto e men fof kala ɓiɗɗo gendi ina jogui fodde haalde miijo mum e gendi mum taw wona wiide min mi haalata e ɗum nden mi wiye ɗum min mi haalata e ɗum nden mi fawe ɗum walla mi tuume ɗum ɗo miijo ma so yonti haal heddi yo wondu e needi ene waari sa yi eɗen kaala hen nde balɗe ko joljole enen guila 2015 eɗen kaala ko fati e joljole leydi ndi guila 2015 de mbimi 2015 2016 nde Facebook fuɗɗi yamirde live nden ha joni eɗen kaala e joljole noon taɗa haala ɗum woni actualité kala ko joli a haalata en teɗe balɗe goto foof ina andi joljole leydi ndi koko heewi dawrugol koko heewi politique ɗum saabi kala e saaha eɗen kaala e dawrugol ngam kadi rokkude miijoji men en mbiyani ko kalten ko ko ɗum woodi en mbiyani ko kalten ko ko noon woori kono en ko miijoji men kalaten dañat heeɗiɓe mbiya ko noon dañi heeɗiɓe mbiya wona noon ɗum ne ko aduna o windori noon wadde ko ɗum saabi eɗen dokko jiyande men e teskade aussi politique hande min a yiyandam ko heewi hen natti wonde politique watti wonde gañam tumagu watti nanni hasidagal nanni bonnedagal ñeeɗi fuɗɗima bonnude jikkuji wadde enen ko ɗen ɗon gueɗe gonɗen e hajade pour dire que aɗa wawi wadde politique tawa bonnani ɓesgu aɗa wawi wadde politique tawa bonani hay goto niiɗo aɗa wawi wadde politique tawa konguji ɗi kutortoɗa ɗi hay goto nanatade ha weyi ɗum ɗo de neɗɗo fotani ɗum haalde ɗum saabi eɗen kaala hen miijoji men mais wona goɗɗum. Noon tigui a weltanam kono kadi sikki ala mam namnom Abdousalam mi yii complicité ma hakkude ma e Dj Dou tene heewi wiide gendiyankoɓe leñol men mbawrani mais mi yii complicité moon holko saabi ɗum. Min gonɗinani ni beele komin gendiyankoɓe tise helmere gendiyanke walla helmere gendiyankoɓe ko helmere nde ɓiɓɓe fulɓe foof kalata kono hewɓe hen mbawade sifade walla kaala holko wonata e neɗɗo o wiye gendiyanke waɗi mi wiide noon waɗimi wiide minen min gonɗinani wonde komin gendiyankoɓe pawmi ɗum koye wiide minen min gonɗini tan ko emin jiiɗi koye amen te jiɗɗo hoore mum yiɗata leñol mum jiɗɗo leñol mum saloto yawede saloto yaware saloto gueɗe nefniɗe gueɗe bonɗe gueɗe cofɗe gueɗe kiitoɗe gueɗe bonnitoje walla gueɗe jennoje leñol kala jiɗɗo leñol mum saloto complicité no wirini jokkodiral hakkudam e mo mbiyatmi Mabo Bewɗo woni Amadou Koumé walla Dj Dou walla Titode leñol jokkodiral ngal wona jokkodiral ngal yimɓe mbaɗi ala ko jokkodiral ngal Allah waɗi wona jokkodiral ngal yimɓe jooɗi kaldi nanodiri mbi mbaɗen feere ɓeɗo ɗiɗi gandodira ala ko jokkodiral hakkude yimɓe ɗiɗi yahoɓe yahannoɓe goto fof no woni e bolol muɗum ha potti e bolol goto foof daari andi bolol ngol ƴettumi ngol ko ngol ɗon bolol oɗo ƴetti wadde ɓen noon so tawi jadani wooda ko gonɗani e hande ko hande meeɗanmi ɗum haalde meeɗa ɗum haalde mine o min ɓooyi nanodirde omo woni rewo miɗa woni worgo woni on woni Mauritanie miɗa woni Sénégal kono ƴeew wonno Allah ko ballowo wonno Allah ko dokkowo wonno Allah ko nunɗuɗo wonno Allah
ko baɗowo mo waɗirta haqqille walla ɓernde, sabu ko mum ko diwi ɗum. Min potti ko ñande suka debbo goto haalata konguɗi nefniɗi faade e leñol wiyoɓe mbimi e wimami e ayaw goto biyeteɗo 7 TV. Min jeehiɗo université Cheikh Anta Diop, min mbaɗi kuccodiral e jandiyankoɓe. Nde min gummi ɗon tan min mbadde jehen 7 TV ɗo min dogata ɗo ha woodi moto goto garɗo ina addimo kanko, min mbeɗa jeeya adiɓe yettade makko, saƴƴimo, min jippi, kanko jippi moto, min limmodiri, min calmodiri, min maɓɓodiri, min jewtidi, min vraiment min jewtidi ko heewi, min jokki. ñande mum ko minen mbaddi oɗo manifestation. Donc yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ɓooyi nanodirde, meeɗa yiidirde, jiidiri e nde ɗo wolde, ɓen so jaggodirani tawon ko gonɗani. Ko heddi ko wona foof haalato e yeesa caméraji ɗi, kono ko andude tan neɗɗo o no wayni ko heewi hen ina ɓurani en. Sabu neɗɗo o ko moƴƴo, neɗɗo o ko laaɓɗo ɓernde, neɗɗo o ko belɗo haaldude, belɗo wondude, belɗo hutodirde. Donc te baɗa noon neɗɗo fof ne yiiɗi annodirde e muɗum. Ko heddi ko komin yontidaɓe, yimɓeɓe mbi komin yontaɓe kono min gonɗinani, sabu yontidede nde ɗum ala mbo yontitake, ala ɓe jontittake, kono yontede nde ɗum ko gueɗal ngal Allah rokkata won e yimɓe, minen min dokkaka ɗum, kono ko ɗum yimɓeɓe mbi min. So tawi o yeehi min kaldata, min nanodirta, min jahadirta tan, wodatno yimɓeɓe jiiri ha ɓooya gañgolomto, te ko ɗum min cali. Gueɗel kadi guel mi tonguira ɗon, yimɓe hewɓe wiitenoɓe ko darninoɓe leñol, kewana yaadude, kewana wawrude, kewana susodirde, minen min mbi ko ɗum ɗon wona gonga. Wadde haade amin kaɓo ɗum, min potani ɗum wadde, ko ɗum saabi min jokkodiri ha Allah waɗi ko waɗi ko. Kala to woni mi yiye ɗon, walla kala to gonmi o yiye ɗon, ɗomin kawri fof min calmodiri, min jala, min maɓɓodira, taw kadi ko gonga e amen. Vraiment salminde moon, juurade moon. To banggue binditogol alay saago garana min ɗon seeɗa, e tawno en jii e nder oɗo saaha, en jii kadi tigui rigui ɗo ɗo gonɗen e nder oɗon tuma vidéo ji kewɗi aɗa heewi nannude ɗum, wonde wiide wonde aha min koɓe pullo, ɗemgal am ko pulaar. Holko saabi ɗiɗo vidéo ji eɗe mbaɗa pour par rapport aussi e sensibilisation ko fewte ha joni ɗo banggue binditogol, kadi aussi holko ɓe jinno wadde ha tel sorte que ɗum wawi fekkude pulaar. Kelme cosaɗe ngam yidde goto kala wawa hutorade ɗe, saabu eɗe daɓɓiɗi kadi jencuɗi majje ne heewi. Saabi ɗum tan an aɗa andi, min mbeɗa andi, oɗo musidɗo ane andi, enen goto men foof ko ɓinguel walla ko almudo e o mo ganduɗa ko Elhadji Tijani Anne, kañum goto men foof naniɗo dukata ɗo recensement. Enen noon ken wonɓe mbatɗen mbiɗen kala to fawno fela makko, kanko Ilimane Sambourou Barkane, Yero Doro Mamadou Pati Diary, walla Yero Doro Diallo Mouloumbol Samba Abdoul, Moustapha Boli Kane, Jiggu Tafsir Ten Youssouf Gueye, Mourtuɗo Diop, Oumar Simo Donnay, kala ɗo hen goto fawno fela mum, hay sen mbawɗon fawde fele meɗen ma en eto. Ɗum saabi e hitan ujunaje ɗiɗi e nogas e tati nde binditogol joyɓiwol Guende Sénégal yonti, jiiɗen doggol ngol yaltina, woni lawɗina, woni waɗa publié, woni deftere nde ɓe keɓdirta sukaɓe fotɓe yaade e galleji ɗi gam namnade joomen galleji walla namnade ɓesguɗi noɓe goori. Teskiɗen hen, jiiɗen hen Fula, Peul, Tukulor e Lawɓe, tawɗen en peccama pecce nayyi, woni dogue nayyi walla woni gane nayyi. Mbiɗen wona ni foti wade, goto e men fof kadi so yii ɗum tan micco ko haala Tijani Anne, ɗum ko Allah waɗi ɗum. Donc ne jiiɗen ɗum nde mbaɗɗen vidéo ji mbiɗen fotani wonde, woodi fuɗɗiɓe haaldu, woodi nanodirɓe, min ma en kaldi hen, an e goɗɗon kaldi hen, woɓɓe kaldi hen, an a waɗi hen ko mbawɗa, saabu mi yii ko kalda hen, te yimɓe hewɓe keeɗima ko kalda hen, waɗi fayida te ko Allah yoɓatma. Ɗum noon rewi men ha mbiɗen ngol lawol noon en jeeyat pittali men, beela Tijani Anne so lelima ɗano o anda wonde ko acci caggal makko ko jasani. Nde tawno ɓe mbi so tawi baba mayi galle boni ko jeni no laccaɓe, wadde enen en jaɓani Tijaniya tan garen taloɗen rontude walla talɗen rewde ko haalanno. Ɗum saabi Allah rokki men fartange jokkodirɗen e mouvement biyeteɗo mouvement des élèves étudiants fulɓe woni MEF, salminde le président Saydou Sow, jaaɗen direction général de l'ANSD, ne jottiɗen ɓe bismi en, ɓe jaɓɓi en directeur o no jooɗi e dennagal walla diɓi mum, kalɗen ko addi en, ɓe cali ɗo yano artuno foof ɓe jaaɓi, goto foof yi communiqué, hanki communiqué officiel ɓe jaltini ɗum pour dire que kamɓe koɓe kalno ko ina gonɗi, kadi wonko kewi hen Dj Dou, saabu caggal nde kollirɗen en ngala e ko mbaɗaɗen ko, sarahulleɓe soninkoɓe e yoga e leƴƴi kayenne ne gaari mbaɗi no mbaɗɗen ni, kadi ko mbanno conteste ko ittama. Wadde firtiki enen en péri bolol ngol ganduɗa en pindini en hewɓe, kadi en mbiyani fulɓe, mbiɗen ko kala leñol e nder leydi Sénégal no leñol ngol wiyete ni yo weyi noon, no ngol woori ni yo waɗire noon. C'est pas la peine que eɗen pecca liƴƴi ɗi, saabu kala ko fecca so tawi limama aajo, ɗum ɗon woni ko doganno ɗen. Hande noon Allah rokki men wolde nde ari hankkadi DJ ha arti e nder meɗen. En goyi wonde yen mbaɗane fulɓe entre singulier et pluriel
keewal e teelal, en mbaɗi fulɓe to keewal, pullo e teelal. kamɓe ɓe jaɓi ɓe mbaɗni men ɗum e appareil ji maɓɓe ɗi ɓe jogori waɗirde loskoji ɗi, woni wittoji ɗi, woni namde ɗe. enen noon e nder leñol men so tawi en gonɗinani ɗum en jaɓani ɗum, firti ko wadde ma heew werleyaɓe ɗo wiyete autre. so wiyama autre noon ala ko ɗum firti, ɗum mbaɗi tan hono beddiyaɗe ni. hande daɗat tan ko mbiɗo komi pullo, ɗemgal am ko pular, mi nanta gongal so wona pular. ɗum woni dolnude hande, woni sembinde leñol ngol DJ Dow woni Amadou Kumi. ko ɗum woni ko darinɗen gam teskade wonde jiiɗa feccede. holko kalɗa hande wiyoɓe wonde fulɓe kañumen ko woytoto joyi fof jomumen nana woyto kadi ɓe kewi wiide enen fulɓe en kewani joofade kewde tan ko habtade te kadi en ƴiɓe nder ɗeɗon habtade ɗum ɓeydanta en hay batte so wona ha joni wadde victimisme. weltare nde wona yimɓe jeeyi ha paami kam wonde eɗen nunɗi te en gona toñoɓe. ɗum kam so tawi tan hollitama ko yettere Allah, eɗen nunɗi kadi en gona toñoɓe. ɗum woni wadde en joftoto kala mo toñata toñe, so toñama so tawi muñani yafaki yofto. ɗum saabi eɗen jofto wiide nde wonde enen eɗen kewi goytali mataw neɗɗo yi tan koko mum ko yen gandu enen fulɓe ko enen mbawi andu raafi men. ay heddiɓe ko goyata ko ɗum en ganda ɗum, saabi en gona e groupe aji mabɓe WhatsApp, en gonani e page uji mabɓe Facebook, walla en kewani toon yewtu. kadi en gonani e nder pelle mabɓe ɗe ɓe jogui, pelle enɗemeje ɗe ɓe mbaɗata, pelle réunion ɗi ɓe mbaɗata e nder galleji, e nder cuuɗi, ɓe guddu cuuɗi ɗi ɓe coko taw ala enregistrement WhatsApp, ala vidéo Facebook. ɗin réunion ɗin mbaɗa e leydi ndi taw ko leƴƴi goɗɗi mbaɗata ɗum taw en tinani. wonko taki hande lebuji jogade haɓɓere joguinde hande fusani, wonko taki sereraɓe Sine Saloum ha yetti Morolan, wonko taki ɓe mbayni ha joni waylaki. firti ko wadde won batuɗi ɗi ɓe mbaɗata nder kadi eɓe goyto dow. min mi yiiɗo dente sereraɓe jooɗi ina mbiye wonde woni théâtre uji battiɗi eɓe tooña hen yo ɗum dartu. ɗum waɗi ɗo woto yimɓe kange heddi ko enen en cuwata woyde bojjiɗi jifuji goyno, jifuji ɓurno men woy, saabu ɓe jaaha ɓe teski ɓe mbare e nder aduna o, ɓe kaldi ɓe nanodiri, ɓe goyti ha ɓoy ɓe ɗaɓɓi peeje ɗe ɓe ɗaɓɓuno ha ɓe keeɓa koye muɗumen. ene jeeya hen wonde hasideji aduna o, wonde nafigueɓe aduna o, gam fuɗɗade yaade ne gono ñukkidiɓe ne gartan gaddiri information ji à partir de Europe, Amérique. ina heewi ko woni ɗon hande ko jifuji duppi ɗumen walla galdi ɗumen walla boom kañumen eɓe jeyno e ko addi caɗele gonnoɓe ɗon. kono noon wonno ko partenariat, min mbaɗa noon ɗum, mbaɗa noon min ɗum. donc ɓe mbaɗi ko ganduɗa ko sonno ko enen mbatta, saabu dini men yamirani men ɗum. kono hande ɓe keeɓi koye majje, ko keeɓi koye mabɓe. so tawi ko warede ɓen ɓurno en warede, so tawi ko añede kam ɓurno en añede, so tawi ko hutede kam ɓurno en hutede, so tawi kadi ko yawede kam ɓurno en yawede. heddi bojjiɗi goyten ɗi jiiten tan koko muusi men, saabu goto fof kono fiya umata ceerno ummudu sa yaɓɓi ɗum ko ronkani ko famma wullu. donc enen jiiɗen koko metti en ko heewi hen, ko laamuji men pawi men ɗum to Mali ɗo, Burkina Faso, to Tchad, to Centrafrique, to Nigéria. ina heewiɗo hande fulɓe goni ina gonde caɗele yoga hen wasta koɓe tooñi, kono ko heewi hen koɓe toñeteɓe, saabu on koɓe tumete koɓe gonani. donc so tawi fulɓe goyani walla goytaki walla gummaki, girñiti, cali, pinniti, mbi ɗum ɗo yo gas, holkoɓe mbaɗata? bandiraɓe sen keeɓi ko keɓɗen ko hay goto wonta nante eɗen kaala, taki eɗen kaala tan wonko jiɗɗen en cuwa heɓde, te eɗen jaakude so taw eɗen jaggi ɗo jagguɗen ɗo, so Allahu lamɗo jaaɓi ma en keɓ ko jiɗɗen ko, so Allahu lamɗo jaaɓi. mbaynigo yo yimɓe mbotta qille ɗiɗo radio ji. ayi probléme mo kalɗen o, probléme recensement o hewani de batuɗi ɗi jooɗi de, ala ɗo wuuro noddodiri duki hen de, ala ɗo dental nodda wiye jeen sisen jewteden de. c'est travers les réseaux sociaux yimɓe paami hunde, travers les réseaux sociaux sukaɓe nanodir, travers les réseaux sociaux mbaɗɗa vidéo o waɗi mbanmi goɗɗo waɗi, wadde so yimɓeɓe jawi ɗum ɗo hoɗo payi. grande télévision ɗi en ngala e plateau ɗi, wadde joguiɗen hande koko ɓuuri hewde dole aduna ko réseaux social. yimɓe mbatta haqqille Titone TV en Pendaw production e chaine uji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi e page uji goɗɗi ganduɗa ɓiɓɓe fulɓe jeeyi ɗum ina kala toon no jolta hujjaji men, te hujjaji leñol ngol ɓe joltata. bandiraɓe yo mbattu hen haqqille no fewi, jeeɓate, mbaɗate abonné, mbaɗate partagé, wadde abonné e chaine. eboni ça vous coûte rien, mata yimɓe ganda ɗum, ganda wadde abonné, ebo ittantama hay hunde, wadde commentaire ittantama hay hunde, darade vidéo jeeɓa ha konteɗa e view ɗi haydara ko ustatma, saabu kala mo yeɓani ko moƴƴi yeeɓa ko boni. ɗum noon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allah jarama on jarama.